Golal-média. Golal-média. Kabaruuji. Edemgal Pulaar. Jam hire mon jam wete mon hitiyankoɓe Golal-média Kabaruuji men edemgal Pulaar ko joni joni so weli Allah yanti hen. Daawuuda Jiggo. hande ñalnde nde hawri ko alkamisa jeetati lewru wuttiɗamnaji ɗe 19 titonde Kabaruuji men kal accident molnaɗo mole mbaɗɗa kunne Nouakchott bir ko famɗi ko kala bitali jeeɗiɗi duttima hen men ketto hen tawi ko ɗogi bobol on e nder Kabaruuji men kal gouvernement leydi Mauritanie holno yarata ñalawma hande yoga e jandeji kolliti mbe landa mo ira ene wawi dañe jagorde on gouvernement keso jogorɗo tanoɓe bak woni yanoɓe section tawi tigui ko e nder wertago leydi Mauritanie teskama de tawi ko jencuɗo no towi no fewi kañum tigui ɓuuri heɓnoɓe adana ɓe e sa hande men kal caggal keeri men dowla mum ari kono kadi toon to serale won men jaadu mbiyen tike bobo gendi toon to wiyete dowla mo Sénégal musibam tedduɓe tiyankoɓe Golal-média son muñima joni garten e facciro men yaajugo e ɗemgal Pulaar. caggal calminali ko jettor umorade men fewde bandiraɓe hettiyankoɓe Golal-média no mbirunden e gardidi Kabaruuji meɗen accident mollanaɗo mool waɗi hakkude mbiyen Nouakchott tawi koye butel mit ñalawma hande o ko kala ali tawi ko jeeɗiɗi duttima hen ko ɓuuri labde ko en kettoto hen tawi ko jaydi en ko Golal-média jahandude en toon. eyyi a jarama no fewi Daawuuda seydi Jiggo ɗon tigui jeeɗiɗo ko ɗum woni ɓe pittari mon keddi hen hande e nder oɗo accident mo ganduɗa ko tana bonɗo mo en kewani teskade enen to banggue diwan biyeteɗo diwan ɓogge sikka ala noon kam ko sifaji muɗum ina mbaɗa ñande kala heddo noon mataw neɗɗo kala heewitirde tana tan kode yetti ɗum sikka mataw hono ɗum meeɗa wadde kono kam golɗo lawol ko yoɓe pittani hay goto wawi wiide ko ni foti kono ɗiɗo accident ji kadi bonɗi sen beela mbiyen hitande foof ene wawi hono ni ha tenti noon kadi e sahaji mana julde taski noon koɓe jeeɗiɗo no mbiɗa ni jeeɗuɗo ɓe eɗen mbawi wiide hen nayo ko sarnogonaɓe hen tato ko mana ko ɓoggenaɓe e nder wuuro ɓogge ɓe ko nder wuuro sarnogo kanko chauffeur one koye ko sarnogonage e jaati mbiyen walla mbiyen feccere sarnona feccere ñakanaɓe ko gotum fof gotum e ko noon ɗum sifori to banggue noon kamɓe mana gañiɓe ɓene kamɓe ɓe kala ɓe gaddama ɗo henne koɓe nayo hen ɗiɗo ko mawɓe seeɗa ko mawɓe seeɗa sagataɓe debbo e gorko ɓe noon kadi ko sukaɓe lasɓe seeɗa kamɓe ɓe kala mana urgence uji taw kadi ɓe dokke safaruji kadi jaaduɗi mana ko tolno mana ɗo ɓe musalla mabɓe ɗo yetti ɗo yeti noon ko ni ɗum sifori oɗo saaha joni to banggue noon waɗi nannanti no fewi ɗone kadi en mbawa felde hen yimɓeɓe no fewi ɗum wonno tuma nde hunde nde kewine ini enen en goɗi toon ha hedde waktu biteɗo 1 heure ñalawma ene wayno jamanu ene heewi no fewi kono noon yimɓeɓe aɗa tina ɓe bay kono weftilaɓe ni nde wonno ko hunde nde ganduɗa so Allah ene muusi no fewi kamɓe aɗa yiya ɗum kadi yimɓeɓe kadi wiide tan ene simtana yimɓe ko e jaati tan no ɗum sifori ni ene wayno ɗum mettuno oɗon saaha saabu fonnoɓe wonde seedeji ɓe ko kamɓe goni gañiɓe ɓe e heddiɓe ko ɓen goni mayɓe ɓe tawanoɓe e jaati ɓe en jiyani ɗumen otoji dewɗi caggal walla tawaɓe ɗum walla jimɓe ɓen ɓene kadi en jiyani ɗumen ko de wonno kamɓe mayɓe ɓe kam ɓe pewna tan ɓe kebla tan koɗo watanaga ɗo ɓe duttina ɓe ɓennina to guure mabɓe ko toon ɓe birnoya walla ɓe jogori wirnoyede e heddiɓe ɓe gañiɓe ko ɓe goni yawtinaɓe ga e Nouakchott ko ɓe goni wonɓe ɗo saaha joni to hôpital national Nouakchott ko ni ɗum sifori wassalamu aleykum wa rahmatullah. jarama tawi ko mbiyen ha hande bobol wonde dorogi kanko tigi yahanno en toon tawi ko accident en mbiya tan yo Allahu yurmoɓe yafoɓe harnaɓe aljanna kamɓe mayɓe julɓe kala kalaten ngol lawol ko wattannoɓe tawi koko fewti ganduɗa e bac noon ko section teskama noon ko heeɓi ganduɗa tigui ngol ɗo lawol ko fewti ganduɗa e section teskama ni towi no fewi caggal tigui so ɓetama e heɓnoɓe adana baccalauréat hewɓe kollitino hande ko keɓno ko ene famɗuno no fewi wadde e nder ujunnaji tati temedde e malla mbiyen ujunnaji 4 tawi ko temedde tati e capanɗe 4 heeɓi hen ko ujunnaji tati temedde jeetati capanɗe 4 wadde so tawi woni imama hande o hollitama ɗum ɗon towi no fewi ɓeɗon hebɓe tawi caggal ne teskeno
ko hebno adana ko mbiyen jeeɗiɗi e nder tawi ko jeeɗiɗi nder temedere e ɗum ɗon wadde mbiyen teskama tan wonko towi hen caggal tigi résultat ji gadana ɗi ndewano hayso tawi woni ndewin lawol koɗi kulɓininoɗi caggal tigi e darto leydi ndi Mauritanie hebɓe baccalauréat e nder nde ɗo hitande ko wonata ɗum ko gouvernement kesso jogorɗo daddede hande o ene yardeyata e yogay jayndeji tentini tan tenti jayde wiyetende Sahara kañum ne holliti wonde ene wawi yimɓe ɓe ira tawi tigi mbiyen hande o jeye e on gouvernement kesso jogorɗo daddede kono noon haalaka no mbiruɗen ni woni ko hakkude mawɗo leydi Mouhamadoul ɗo Ghazouani tawi tigi ko e wonde gardiɗo jagorɗo ɗo beele ɓe mbawa tentinama ɓe jindiri beele doggol ngol ne wawa gasde ha laaɓa ceer saabu hande o ɓesgu leydi ndi Mauritanie kala ene paadi holno on gouvernement jogori siforade ko nder ɗum mawɗo leydi ndi Mohamed Cheikh Ould Ghazouani heeɓino jottodirde e nanɗo makko tonto dowla mo Sénégal Macky Sall ɓe jokkodir noon koye noddirguel haala mabɓe noon ɓuuri abborade tawi tigui koko fewti jokkodiral hakkude leyɗele ɗe ɗiɗi kono noon ko teska jayndeji kewɗi jaltinani ɗum walla ngakkugol humpito médiaji ko fewti e ɗum ɗon ɗum saabi tan ɓen ɓe jewtiti kadi ko ganduɗa jokkodiral hakkude leyɗele ɗe kono kadi e ƴewde fartange keeriɗo beele ɗum ɗon ne wawa duumade beele kadi kutodiral ngal ene wawa mantinde kono tan ni ɓe duttima kadi e duwanade moni kala e fannu mum caggal tigui nde hande ɗamina julde koko huccana caggal julde taska ɗum ɗon nde ɓe duwodiri e oɗon fannu kadi moni foof duwanimo bandum kono kadi ko yiiɗi ganduɗa janggo jaam wawa latade e nder ganduɗa gonka mum keeri ka musidɓe tedduɓe joni ko kabaruuji meɗen caggal keere kabaruuji men caggal keeri jeheten ko tonto dowla mo Mali kono kadi ni teskede oɗon biyeteɗo Amadou Toumani Touré gila noon ita e jappere laamu leydi ndi Mali ɗum ko hitande ujunaji ɗiɗi sappo e ɗiɗi o molino ko tonto dowla mo Sénégal hande o ne huula omo jogo caɗele kewɗe saabu hakkude makko tawiti koye ɓiɓɓe malinaɓe namdotoɓe beele hande wonko o naworno ko tigui tigui wona e jeeyi makko ɗum ɗon wadde omo jogui hen kulhuli beele janggo e jaam kanko no jogorani tawiti ko namdede to cuuɗi ñawirde hande o ɗum ɗon e mbiyen ene woni e goƴo makko kanko oɗo biyeteɗo Amadou Toumani Touré toon to wiite serale won kamɓe de o saaha teskama ko toɓoji ɓuuri toon hewde ɗiɗon toɓoji kadi ha ko ganduɗa ene yooɓo pittali e kala saaha pittali jeetati noon jaadi toɓoji ha kadi ganduɗa kuɓeje ene joolo hen kono kadi ni yoga e werlaji ene mbawa yadude e ɗiɗon toɓoli mbiyen teskama tan fodde ujunaji jeetati namade ɓen kam dirti e korki mumen gam tiki mawloyade e ƴewde beele ɗum ɗon ne mbawa dadde oɗon fannu kono noon so tawi ɓe yimima e ñalawma hande o mbiyen hitande ujunaji ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi mbiyen teskanomo fodde ujunere innama ujunere neɗɗo mbiyen hande dutinomo e jomumen caggal tiki mbiyen tawi ko mbiyen toɓoji ɗiɗon ha kadi ɗiɗon toɓoji mbaɗa beeli tawi ko mawɗi no fewi ɗiɗon beeli mbawa kadi dusde kono kadi ni tawi ko ganduɗa werlaji wondude e yimɓe ene tara ɗumen ɗum ɗon tan hande o ne woni goƴa tonto dowla mo Sénégal en singumima toon mbatodorɗen ko tonto dowla mo Sénégal jokkodiren e bobo gende bandiraɓe hettotoɓe haalirde Golal-média Kabaruuji ɓurɗi tentude leydi meɗen leydi Sénégal eɗen gandi oɗo commanda biyeteɗo Tamsir Sané enen gandi guila fittanu makko yoɓa faade hande wonno koye enquête ɓeɗon waɗɓe ngal ɗon baɗal noon jiitama ɓuuri lollino ko ɗo biyeteɗo Idriss Sow ɓuuri lolli Paul Burafet kanko de hankino jagga o huccite polkiri o holliri ko kanko yooɓi fittandu oɗon commanda o wi ko kanko ƴetti ferelo felli mboye e hoore o haali noon noɓe mbaɗi haɓe mbarimo ɗon mbaɗa ƴetti haalis o kamɓe o yeddani kadi o wi ko kamɓe e mbaɗi ɗum so ɗum yawti kadi en jahat ha to lawdi Sénégal oɗon gardinoɗo falde Dakar nde woni Khalifa Sall enen gandi Khalifa Sall duuɓiɗo foof wonno koye durwirdu enen gandi guila nden faade hande ala foɗo ɓe ndewani ɓe naati ɓe jalti pour wawa woppede kono ɓe donki joni no hanki noon ɓesgu makko e sehilaɓe makko e bandiraɓe makko e hoddeɓe makko foof ndendi mbaɗi baro pour wawde yewtide mawɗo leydi o beele ma yaafombo so ɗum yawti kadi eɗen gandi Abdoul Mbaye de en caɗele muɗum ha joni gasani eɗen gandi Abdoul Mbaye ko ciñinoɗo kañum e joom suudu muɗum koye debbo goto tan o haɗa caggal mo resi debbo e lembel kilo resi debbo lembel faade hande noon ko caɗele mawɗo woni o huccine porkiri ɗon haw juge wiyama foti ƴettude 1 milliard o totta oɗon debbo han kadi ñawore nde wattama joni ko temedere million o foti tottude debbo makko so ɗum yawti kadi ha joni ka tan ko faate nawligo oɗon biyeteɗo Cheikh Kouyaté o capitaine équipe nationale mo leydi Sénégal kanko o jogui guila nden faade hande noon yimɓe nen kaala mbi nawligo makko de ko nawligo dewgal lawol sabu ɗum ko rewɓe yontaɓe o resi waɗa e galle makko hunde nde weeɓani e kamɓe jouɓe e football ɓe so ɗum yawti kadi enen gandi oɗo babiraɗo mo ganduɗa hoore ma joom suudu mum heptinoma sukaɓe ɗiɗo takkodire hollama noon sukaɓe ɓeyde kamɓe soɓe ceernama ne wawi hen goto ɗutto e joomum kono noon kanko o jaɓani ɗum ɗon ko
ɗon peeje peccorde docteur Sénégal ngoni e wadde ha ganduɗa hoorema o heɓa sukaɓe keɓa pittali mumen tawa goto mumen ruttaki e joomum kono wiɗo Kabaruuji ɓurno tengto e leydi meɗen leydi Sénégal taw jokkodirto moɗon ko Amadou Lamadou Diop bobo gendi faade e Golal-média. Amadou Lamadou Diop golle ma jooɗi peewi jooɗi anke tawi ko Golal-média toon to dowle mo Sénégal musibam tedduɓe tiyankoɓe joni mi sifti noon gardidi Kabaruuji ndi e nder Kabaruuji men ñalawma hande o en kaali ko yowiti accident molnaɗo moole baɗɗo hakkude Nouakchott e Boutelmite ko famdi ko kala pitali jeeɗiɗi tawi tigui ko jooɓama hen kono kadi ni pitali jeeɗiɗi duttima hen ɓen kala teskama ko toon to braknaɓe jeeya tinti noon nder falle nde bogge mbiyen bobolonde artini enen en kaali ko yowiti gouvernement kesso jogorɗo daddede hande on mi arde ata yimɓeɓe irane mbawi jeeye nder oɗon gouvernement kono kadi ni ɓen wattannoɓe loriya hitannaji ɗi sappo e jeenayyi section caggal tikki ko teska de ujunnaji tati e medde jeetati capanɗe nayyi jeeɗiɗi namade mbawi hebde taw kamɓe kala ɓe gonno ko ujunnaji nayyi temedde tati capanɗe nayyi e joyyi en jeehi caggal keeri men dowle mo Mali toon to dowle mo serale won ha toon to dowle mo Sénégal musidɓe tedduɓe kedduɗe yettade haalirde nde en dokkodirata ñalawma goɗɗo soli Allah ɗo mbawɗon wonde no gonirɗon kala kettuki malaki jaam.